bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiramon hande ko ñalawma aljuma hawri ko 4 lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar titruji meɗen ɓuuri mawɗi ko toon to États-Unis puɗɗorɗen ɗum ma en ƴeewa haalde ko fate elen hono ndeɗo ƴiwonde wonde bonandeji kewɗi habaruji men international koko fati kamɓe Israël haare hakkude mabɓe e Hamas e Hezbollah e kadi holko ɗamina kamɓe Israël eɓe jogori wadde pour yoɓtade Iran misilaji ɗi meɗino tan ko ɗum woni titruji men ɓurɗo mawnude o de journal min garta dasuji muɗum joni joni siftin toon tan hannde ko aljuma 4 lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi min garta joni joni. no mbiɗen gardidi men ndi habaruji men guiɗarɗen ko toon to États-Unis ɗum noon e hannde ko battande ndeɗo ƴiwede wiyetende elen hono kanko président Joe Biden e kanko kadi vice président Kamala Harris yillima oɗo saha joni nokkuji ɓurno ɗi tampinede toon to hakkude Caroline du Nord Florida Georgia en wonde en Caroline du Sud. donc kanko président Joe Biden en wayno o yehino toon to Georgia e Florida ɗum noon ko alhamis hanki caggal muɗum en wayno ko yamirino kenon ujunere soldat yo wawa wonne ɗiɗo région ngaji wallude yimɓeɓe yiilade yimɓeɓe d' abord e wallude kadi fewnide won gueɗe won donc ene wayno ko ñande alarba nde kanko président Joe Biden kadi o wawino yillade nokkuji toon to Caroline du Nord e Caroline du Sud ɗum kadi ko nokkuji ene wayno kañumen koyemen dañi yimɓe mayɓe no fewi ɗum noon ene wayno ko oɗo saha joni ene wayno ko ene ɗamina tan kene won ujunnaji neɗɗo walla galle ha hande ala courant kadi ala no wawi haaldirede sibabude kala ko woni poluji téléphone aji koko caami ɗum noon ene wayno ko hiisata ɗoɓe jartan ɗo en tuggi tan Florida etten ma toon to Georgia e surtout Caroline du Nord ken wiya temedde yimɓe nogas e ɗiɗo neɗɗo ko mayɓe hen ɗum noon ko sibabude nduɗo hendu elen kanko vice président Kamala Harris kanko ne ñande alarba nde o yettinoma toon to Georgia ɗum noon ko toon to Augusta o wawino kadi yillade Georgia ko ɓuuri hewde e nokkuji bonniraɗi ɗi o wawi kadi joddade yimɓe ɓe ganduɗa jeeyaɓe koye yimɓe jeeyaɓe e fedde wiyetende FEMA pour wawde ɓeydade kadi andude holno foti sohla pour wallude surtout yenna yimɓe boomaɓe toon to nokkuji gonɗi Georgia. donc kanko Kamala Harris kadi vice président Kamala Harris en ɗamina kadi samedi janggo ma o yetto toon to Caroline du Nord ɗum noon wawde kadi yillade nokkuji ɗi ganduɗa ɓurɗi bonde ɗi omo jodde kadi kanko hoore makko mo fotte hono gouverneur mo Caroline du Nord pour kadi yewtidimo holko yiiɗa oɗo saha joni e nder halluji kalaɗo noon hono kanko Kamala Harris o haali o wi wonde ko oɗo saha ene wayno ko ɓe weydima kadi yamirde fedde wiyetende FEMA nde yo wallu no fewi nokkuji ɗi ganduɗa boniraɗi surtout toon to Georgia Caroline du Nord Caroline du Sud ene wonde Florida kanko ko ancien président Donald Trump kanko ne hannde o arino toon to Augusta ɗum noon ko toon to Georgia yiyama kadi pour la première fois kanko hoore makko mo fotte kadi hono gouverneur mo Georgia mo critique anno mo wayrino vraiment joddade ɗiɗo duuɓi foof e ɗum noon ko guila nde o yalti laamu o meeɗani fottide mum kono yiyama hannde ɓe potti toon no gouverneur kadi ko bonnuɗo inde mum no fewi surtout guila e woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas sibabude gouverneur o kañum horum e yimɓe jeeyaɓe state toon to Georgia ballanimo kanko Trump résultat woteji baddunoɗi toon to Georgia ɗi mbaylo donc hande ɓe potti toon e kadi pottugol mabɓe kadi ko taw kanko Donald Trump kadi o haalli halluji kadi wi wonde ko gouvernement fédéral mo président Joe Biden ardi e Kamala Harris en jaɓani wallude no fewi état ji ko wayno Georgia en e ko wayno Caroline du Sud en sibabude ɗiɗo ko gouverneur uji républicain ji gon toon ɗum noon ko haalluji ɗi ganduɗa en o alana ɗum preuve kadi ko haalluji o fuɗɗinoma haal ɗum ñande ni wiide wonde ko président Joe Biden jaɓani ni hay haaldude gouverneur Kemp gouverneur mo Georgia taw noon sakkede muɗum tan quelques minutes après hono gouverneur Kemp wi kañum horum mo haalde président Joe Biden par ce que président Joe Biden noddini ɗum heɓani ɗum kañum horum nodditimo ane wani président Joe Biden wimo ko kala ko sohli yo haalanno e kala kadi nde sohli ɗum yo noddu e téléphone muɗum personnel donc wawi wonde fo ɗum ɗo fof jeeya koye gueɗe kadi campagne uji gonaɗi oɗo saha joni ko fati campagne électoral ma e naaten joni siftinde on tan ko oɗo saha joni oɗo ñalawma hande aljuma 4 lewru octobre
heddi ko balɗe capantati goo ɗum noon hade woteji mbaɗɗe ñande 5 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi wonanɓe wonɓe Ohio ko siftinde on tan ko ñande 7 lewru octobre ɗum nden kala ko fati winditade ko fati woteji gasata ɗum noon hawrata ko ñande altine ñande 8 lewru octobre ɗum noon ko talata ko nden kadi mbiyata ko wodde law fuɗɗoto e Ohio ɗum noon wonande yimɓe winditiɓe ɗum noon ko siftinde on tan so tawi tugnade ha hande ko bureau secrétaire d' état mo Ohio ko haali ene wayno kene wona 160 ujunere neɗɗo ittama e lissuji yimɓe wonɓe Ohio fotɓe vodde ɗum noon ko sibabude ɓeɗon ko mbayli adresse aji mumen taw kalnani to goni walla kañumen koye min jooɗima duuɓi 4 gotani walla kañumen koyen jaabaki lettre uji gummotoɗi toon to bureau élection ngaji pour ko gueɗe ko patuɗo en hesɗitinde adresse aji mum to goni ɗum ɗon ene addana jomumen ittede e liste yimɓe wonɓe Ohio fotɓe vodde par ce que ɓe kullata hen hawnaki jomumen ko sankiɓe walla ko jomumen ko nattiɓe wonɓe Ohio kono noon pour wawde éviter ɗum ɗo foof famnude on ko woteji goteɗi law puɗɗoto ko Ohio ko ñande talata 8 lewru octobre a wawa wodde law noon so tawi a windaki donc so tawi on binditaki walla so ɗon jiiɗi andude goto mum fof ne yiiɗi andude est ce que hande kayitaji ɗi jogui ɗi ene wawi wotirde ɗum ene foti yaade to vote.ohio.gov ɗum noon wonande wawɓe yaade internet jaaha toon ƴeewa mbaɗa hen ma namdi numéro muɗum sécurité sociale ma namdi ko wiyete permis mum de conduire walla date mum de naissance waɗa hen so ɗum ala goto foof ne wawi yaade kadi nokku ɗo woni ɗo bureau des élections ƴeewa yaha toon nawa toon kayitaji muɗum ƴeewa so tawi kayitaji muɗum ɗi ene koko bindi kone continue winditade walla ne foti winditade lawol gongol siftinde on tan ko altini 7 lewru octobre ɗum no altini garoɗo 7 lewru octobre nden kala ko fati winditade gasata winditade ɗon noon taw ko internet oɗon mbawi wadde ɗum n'importe quel ñalawma n'importe quelle heure kono noon ko fati bureau élection ngaji dimanche ɓe gudditta kono noon samedi ɓe guddita wonande wonɓe ɗo e Ohio donc heddi e ñalawma heddi e woteji ko balɗe 34 ɗum noon ko ñalawma 5 novembre o kono noon ene wayno ko ñande 7 lewru octobre ko nden woteji puɗɗoto pour yiɓɓe wodde law wonnande noon yimɓe ɓe ganduɗa wotiroɓe taw ko ben nder ko lettre uji mum hawnaki kadi so tawi on ɗaɓɓini ɗum on keɓani ha hande oɗon mbawi yaade kadi nokku élection ngaji gonɗe légal moɗon ƴeewon holko woni sababu on keɓani ɗiɗon kayitaji ko fate campagne hono kanko ancien président Donald Trump ɗamina samedi janggo kadi ma o yitto toon to baɗle wuuro ngo ganduɗa en o ɗemno fellede ɗum noon ko taw koye goto e dente ɗe waɗanno toon don toon to baɗle noon ene wayno hawnaki kadi kanko hoore makko ma fottidde toon e hono Elon Musk ko kañum ɓuuri wonde supporter makko ɓurɗo wawde rokkudemo kalis oɗo saha joni ene wayno kadi tugnade kadi haralaɓe ko fate en holko woni sababu Elon Musk ne continue supportudemo holko dañaten ene wayno e wiide mabɓe ko Elon Musk kañum hoore mum ko caɗele ɗe Trump jogui ɗe ko fate business aji mum ko fate portede plainte ko fate kañum hoore mum yidde wonde autoritaire ko ɗum woni ko Trump ɗum o yiɗiri Trump par ce que ɗum ɗon kadi hawnaki so Trump woni président kañum hoore mum ma wallumo gueɗe ɗe o portete plainte kanko Elon Musk surtout ko fate liggotoɓe woytotoɓe ngala droit ji e makko e gueɗe banno noon ko ɗum woni sababu kanko Elon Musk mo rewe Trump kadi ko neɗɗo mo ganduɗa dokkowo Trump kalis no fewi tugnade hande e habaruji gummiɗe campagne mabɓe kamɓe Trump hande campagne makko kanko Donald Trump hono debbo goto biyeteɗo Tina Pires noon ko neɗɗo jeeya toon to Colorado kadi ko liggotonoɗo e bureau ji vote kañum hoore mum tumnoɗo walla nangganoɗo sibabunde walli won yimɓe supporter uji Trump e nadde nokkuji ɗo machine aji ɗo votirte e surtout kadi haali hen wi wonde machine aji gujjiteɗi kanko Tina Pires donc kanko Tina Pires o takkano ko woteji ɓennuti tan ujunnaji ɗiɗi nogas o wawino yamirde neɗɗo mo ganduɗa en jokkodirɗo e hono biyeteɗo Michael Lindell noon ko kañum woni joom compagnie je pewno ko fati jaganawuji kadi ko supporter Donald Trump donc o wallini pour nadde nokkuji ɗo ordinateur uji mabɓe goni systéme aji gueɗe ɗe liggoto ko fate woteji donc o walli oɗon ha naati toon kañum hoore mum wawi ƴeftude photoji ɗum ɗo fof ne wayno ko kanko Tina ko ɗum woni ko ñawira donc caggal hande ñawore makko hono juge goto gonɗo toon to Colorado juge district wiyeteɗo Matthew Barrett
haalnimo wimo wonde ko kanko tina ko takka ko en ko gueɗe bini ɗum fewi ko gueɗe kadi no faami kadi kanko hoore makko ene wayno ko hande o wona nimsitani ko takka ko wiyama waɗi ko e kadi so tawi o paama kadi ko baɗɗo yo huɓɓuɗo ɗum bonde e ɗum noon ene wayno ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko ñaawo o wi wonde ko tumnade kadi e gueɗe kewɗe ene wayno ko oɗo debbo fawi ɗum yo sokke duuɓi jeenayyi ɗum noon ene wayno ko yimɓe hewɓe mo ganduɗa supporteur uji Donald Trump kañumen beelaka ndeɗo ñaawore kono noon ene wayno ko kanko gardiɗo justice toon to Colorado ko démocrate o wi wonde ko juge o ƴeewi gueɗe kewɗe par ce que kanko Tina Pire o haali o wi wonde ko sellani omo jogui kadi ɓiyi mo foti toppitade e gueɗe mbaɗe noon kono noon juge o ko ƴefti ko ɗum ko ñaawore ko jiiɗa ɗum kanko Kamala Harris campagne makko ene wayno ko ene ɗamina hono ko Barack Obama ancien président Barack Obama kañum hoore mum ma wallumo e campagne makko ɗum noon ko balɗe nogas jeeɗiɗi cakkite garoje ɗe kanko ancien président Barack Obama ma fuɗɗorto toon ko toon to Pittsburgh ɗum noon ko Pennsylvania kono mo ya état ji jeeɗiɗi ganduɗa en ko ɗi wiyete swing state ene jeeya hen hono Pennsylvania ene jeeya hen Caroline du Nord ene jeeya hen Georgia ene jeeya hen Caroline du Sud ene jeeya hen Nevada ene jeeya hen Arizona ɗiɗo état ji jeeɗiɗi mo yilli ɗum kanko Barack Obama wallude hono Kamala Harris pour kadi ɓeydude beele ne jogo chance gagnade ɗiɗo état ji toon to Michigan kadi yiyama toon hannde hono kanko Kamala Harris on wondi on continue wondude surtout en Elisa Cheney e kadi ene wayno ko tawnoɗo hanki toon to Wisconsin pelliɗo hannde yantude campagne makko pour waddude makko campagne kono noon kadi ko yiyama toon kadi ko hono Mike Johnson ene wayno ko basketball plan jouwannoɗo basketball gandaɗo kadi ko neɗɗo Richard e kadi ko neɗɗo joguiɗo konngol e surtout en jeunesse balel kañum hooruma ari toon hannde pour andursudemo kanko Kamala Harris donc liste supportuɓe mo oɗo saha joni ene ɓeydo hewde wonande surtout ɓe ko joom kalis en ɓe ko célébrité ji walla ɓe kadi ko yimɓe acteur uji cinéma ene jeeya oɗo saha joni e peeje kamɓe candidat ji ɗiɗi hen kanko Donald Trump e kanko Kamala Harris hutorade won gueɗe won pour wallude ɓe pour gagnade toon to banggue makko kanko Donald Trump ene wayno ko oɗo saha joni ɓe kebbini koyɗe no fewi nokkuji pour surtout pottuɗe plante ƴewde wonde won gueɗe won o haɗede hutorede donc ene jeeya e kanko Donald Trump campagne makko waɗata oɗo saha joni non seulement ko wurtinde kadi haalluji wiide wonde ko woteji hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kanko Donald Trump ene wayno perdani ko hujja kono noon kadi ko wadde application ngaji goɗɗi taw ƴewde to yimɓe ɓe ganduɗa conservateur uji wonto gooni taw meeɗani gotatano walla yimɓe ɓe ganduɗa ni hayso wona conservateur uji rewde galle par galle pour ƴewde artirde ɓeɗon yimɓe pour wotande kanko Donald Trump en jeeya gueɗe goɗɗe kadi koɓe mbaɗata kanko campagne makko kanko Donald Trump e surtout en portude plainte nokkuji ko wayno Michigan en e wiide wonde ko kala ko woni bureau ji fédéral surtout bureau ji fédéral ɗi ne jeeya hen bureau ji taw ko yimɓe vétéran ji ɗo gooni pour hutorede pour yimɓe mbawa winditade toon ɗum noon wona bureau ji fédéral tan ko bureau ji ɗi ganduɗa kala ko gouvernement fédéral mo jeeyi ɗum kadi ko hunde hutortenode ko ɓooyi pour yimɓe bindito hen suuɓe won worte to banggue makko kanko Kamala Harris campagne makko ene wayno oɗo saha joni ɓuuri huccande oɗo saha joni surtout ko wayno communauté espagnol en e surtout communauté kadi ɓe ganduɗa asiatique uji ɗum noon ko surtout ɓuuri hen hewden ko sukaɓe tako étudiant ji pour ƴewde artirde ɗum e campagne makko ɗum woni peeje doganteɗo oɗo saha joni ko fate sondage uji noon ko yalti oɗo saha joni hay sindo sondage uji ɗi kadi yimɓe ene ciftine wona ko yiya e sondage fof jogori wonde gonga hen saji sondage uji ɗi ne mbawi wasde wonde gonga kono ne wawi ko ɓuuri hewde ne ɓado kam wonde gonga kono noon ko calcula ene wayno oɗo pôle uji national wonde ko kanko Kamala Harris rokka ko 48,4%, kanko Donald Trump rokka 45,9%. ɗum noon ko pôle uji ko fate national kono noon so ƴeewama leyɗele ɗe surtout leyɗele kulaɗe oɗo saha joni wonde ko kamɓe ɗiɗi fof maɓe jogo hen fof ɓe gaño au moins ɗiɗi e mum walla tati mum ko wayno Pennsylvania ko wayno Nevada Caroline du Nord Michigan ene wayno ko ni way Michigan pour le moment hay sindene kamɓe démocrate ne hande ɓe kolaki no fewi kono noon ene wayno ko tumnade sondage uji gonɗi toon oɗo saha joni toon to Michigan hakkude makko kanko Donald Trump e kanko Kamala Harris toon to Caroline du Nord ene wayno ko kanko Donald Trump ardi toɓɓere kene wonno feccere toɓɓere donc 49,2% contre 48
0,4% ɗum noon koye poluji jaltuɗi hannde toon to Michigan ene wayno ko ɗiɓi wonde ko ɗeki 48,4% ko kanko Kamala Harris jogui contre 47,4% ko kanko Donald Trump. New Hampshire ene wayno ko on kadi ko swing état ɓe mbiyata ɗum ko ene wayno ko 52,5% contre kanko Donald Trump 43,5%. toon to Arizona 47,9% ko kanko Kamala Harris jeeyi ɗum 48,8% hono kanko Donald Trump jogui. toon to Georgia ene wayno ko Kamala Harris jogui 48,4%, kanko Donald Trump jogui 49,4%. toon kadi to Nevada kanko Kamala Harris o ardisimo wonti joni 49,6% contre kanko Donald Trump 47, toon to Pennsylvania ene wayno ko poɗodiral ene wayno ko joni Kamala Harris wonti dow seeɗa kanko Kamala Harris o heɓti joni 48,4% contre 47,9%. siftinde on tan ko ɗiɗo état ji ko wayno Pennsylvania, ko wayno Nevada, ko wayno Georgia, ko wayno Caroline du Nord e ko wayno Michigan. alay sago so goto maɓe dañi ɗiɗo état ji hayso gañimi hen tati tan pratiquement ko on jogori wonde président tumnade kadi e sondage uji. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji men international siftinde on tan ko hannde e tumnade kadi habaruji gumiriɗi toon to Maison Blanche e toon to Pentagon ɓe mbi ɓe ngala hay hoolare wotere wonde ko kanko Benjamin Netanyahu e laamu makko ɓe jogorani bombardude hono nokkuji nucléaire gonɗi toon to Iran. ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa kanko président Joe Biden e laamu makko o siftini walla o haali ɗum laabi kewɗi o wi ɗum ɗon wona hunde fonde waɗede pour kamɓe Israël hay sokoɓe jobto. ɗum noon kadi nokkuji kadi ko wayno nucléaire enen ko wayno kadi ɗo pétrole fewnte toon to Iran ɗum fof fotani memede e wiide mabɓe kamɓe américain ji affaire nucléaire ɗum ko danger mawɗo kadi affaire ko fate hen pétrole ɗo fewnte hen ɓe ma ɓeydu kadi prix ji pétrole e aduna he ɗum noon addata kadi ko jogoto wadde kadi ko crise bonɗo économique wonande aduna o foof. ko jiida e ɗum ɗon hono kamɓe Israël naaɓe ɓe no continue bombardude toon to Liban e tumnade habaruji jaltuɗe e ñalawma e yimɓe soldateɓe ɗiɗo Israël naaɓe mbarama ɗum noon ko drone donc ene wayno ko drone aji ɗi berla toon ko banggue mabɓe rewo leydi ndi ɗum noon ko toon to ɓe mbiyata Golan Bridge e soldateɓe mabɓe ɗiɗo mbarama hen ɓe kalan taw kamɓe Israël hol werluɓe ɗiɗon drone aji kono ene wayno ko kamɓe Hamas ɓe mbawi koye mabɓe wadde communiqué yettude hono leydi Palestine naɓe surtout kadi wiide wonde ko groupe goto gonɗo toon to Irak biyeteɗo groupe résistance islamique gontuɗo Irak ko kañum woni hawnaki berliɗo ɗiɗo drone aji pour warde Israël naɓe. oɗo sa joni ɓe continue bombardude toon to Liban e tumnade habaruji gomiriɗi toon to Hezbollah ɓe mbi wonde ko kamɓe Hezbollah ɓe mbawi walla riddude Israël naɓe nannoɓe toon e leydi mabɓe. ɗum noon e tumnade konngol gumigol toon taw ko haali ɗum ko kamɓe Hezbollah ɓe mbi wuro wiyetego ADC taw woni toon ko banggue worgo Liban ene wayno ɓe mbawi no fottude toon e soldateɓe Israël naɓe ɗum noon kadi ɓe mbawi riddude ɓeɗon soldateɓe walla yaltinde ɗumen e nokkuji to gonno. tumnade communiqué no wirini gonde ko haɓeteɓe jeeyaɓe groupe résistance islamique no wayno pottino ɓeɗon soldateɓe mbaɗi haare bonde e kadi ene wayno ko mbawi folde ɓeɗon ha jaltini ɗumen e nokkuji toon to gonno toon to Liban. habaruji men international cekkitorɗen ko toon to Ukraine e tumnade kadi e communiqué gummiɗo toon to laamu Ukraine ɓe mbi wonde ko ɓe mbawi aljuma hannde ɓe mbawi kamɓe koye mabɓe werlade drone aji ɗum noon werlade ɗum e dépôt pétrole gonɗo toon to région mabɓe gonɗo e frontiére biyeteɗo Voronezh. ɗum noon e wayno ko gueɗe ɗe ɓe mbaɗata oɗo dumuni foof wawde bonnude hono peeje armée russe nalɓe leydi mabɓe guiɗe hitande 2022. communiqué no wiri wonde ko kamɓe daddiɓe Ukraine ɓe mbawi bonnude réservoir goto ene wayno ko oɗon réservoir wonti cumo mawgu jeyetegu to woɗɗi ko jiiɗa ɗum on kanko président Zelensky hande mon continue woytade wonde ko won missile aji kewɗi ɗi jogui ko OTAN walla yimɓe walla ɓe dokkimo kono ene wayno ha hande o yamiraka hutora ɗiɗo missile aji pour kanko hoore makko bombardude e nder Russie. surtout ko wayno États-Unis kañum hoɗum haalni wi wonde ko won kaɓirɗe ɗe rokkimo ɗeɗon kaɓiri yiiɗa hutoro ɗum e nder leydi Russie par ce que Russie kañum hoɗum wi wonde ko kala ɗum waɗi kañum ma hutoro kala ko woni kaɓirɗum nucléaire. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ɗi habaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar
hande ko aljuma 4 lewru octobre hitande ujunnaje 2024 yon mbawi jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.